أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Eɗen kaalanno e yewtere men ɓennude geɗe gañaaɗe waɗe e maayɗo. Haa jooni heen njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. En mbino ko geɗe 22, 20 haa 22, en kaalino haa geɗe 18. Haa jooni en njokkan so Allah jaɓi. Ina jeyaa heen yahde e dow qabiri neɗɗo, naata e janaale he, qabiri ne joowa, aɗa anndi ko qabri woni ɗo, aɗa yaɓɓa dow heen, aɗa yaha dow heen, ine aña. Eyi, so wonaa taw geɗe ɗiɗi, hankadi ne melsiti, so ari anndata qabri woni ɗon ni, so ne melsiti haa fote leydi ndi, alaa baasi, aɗa waawi rewde heen. Walla ne ɓitti, ɗon fof ko yimɓe koko ngubba ɗon, aɗa ɓenna pour yahde to neɗɗo mo ngubboytono ubbeteeɗo, ma walla to mo njuuroytoɗaa o, to mofteteeɗo, fof hankadi ko hakkunde neɗɗo e neɗɗo, neɗɗo e neɗɗo, alaa baasi, aɗa waawi yaɓɓude heen. Kono so tawii laawol ne woodi, yaɓɓude hankadi e neɗɗo to moftaa ɗo, ko huunde añaande. Eyi. Ko hono noon kadi ine aña lootde neɗɗo mo ngannduɗaa ko ɓuri heewde tataɓal makko. Ko ɓuri heewde tataɓal, maanaam ne hatta e makko, wayno feccere neɗɗo keɓɗen. Feccere nde wayno koko ñaama, ma walla en nji'aani koko majjiri en, ko feccere keɓɗen hankadi ine aña. So tawi noon ko tataɓal, en keɓii tataɓe ɗiɗi, eɗen mbaawi lootde mo, njuulen mo. Eyi. So hasii tan ko hatta e makko ko ɓuri tataɓal makko. So a fecciima pecce tati, ɓuri tataɓal gootal ngal, maanaam woni feccere. Eyi, walla ko tataɓal gootal keɓɗen. Eyi, ɗo kam ine haɗa. Hankadi o juuletaake, o lootetaake. Eyi. So tawi noon ko wayno feccere keɓɗen hankadi, omo waawi juuleede, loote, kono noon ine aña. Aha. Ine aña. Eyi. Eyi. Ko hono noon kadi fukkere woni baɗɗo avorté, avortement. Eyi, ɓiɗɗo o, o formiima, kono o timmaano to omo jibine. Eyi, hankadi o waɗi avorté, maanaam reendu fukki. Jaggude ne hasna ɗum en, ne juula ɗum, ɗum on, hasnude ɗum en, walla innude ɗum ine aña. Njuulu kam ko haala mum haaltaake ni, ko waɗɗaaki, on juuletaake. Eyi, ine harmi. Wa amma wiide ne hokka ɗum innde, taw ko fukkere araani ne wuuri, wuuraani, ne inna ɗum, ma walla ne hasna ɗum, ne ubba ɗum hono no neɗɗo timmuɗo ni, guurnooɗo so maayi no waɗirtee ni, ine aña. Kono noon kadi ine aña moftude joomum e nder galle. Eyi. Yo nawe janaale. Fukkere, ɓay tan o formiima haa moƴƴi, ubbetaake e nder galle. Ine aña. Yo nawe janaale to walla ladde to. Aha. Eyi. So tawii noon yimɓe maayi, eyi, wayno épidémie ari walla ko nanndi heen, yimɓe heewɓe maayi heen. Juulɓe ne heen, heefereeɓe ne heen. Ɓe maayi. En nganndaa heen, en paltaaki juulɓe ɓe, heefereeɓe ɓe. Holno waɗetee? Hankadi kamɓe fof ɓe lootete, ɓe kasne. Eyi, hankadi ko ngantu, kamɓe fof ɓe lootete, juulɓe heefereeɓe ɓe fof, ɓay en mbaawaa seerndude juulɓe ɓe. Hankadi en lootan ɓe kamɓe fof, kasnen. Eyi, on sahaa njuulen. Kono noon, so eɗen njuula, nganniyoɗen juulde juulɓe ɓe. Eyi, ɓe ngonaa juulɓe ɓe, en njuulaani ɓe. Ngannitoɗen ko to anniya ɗo kertininten njuulu ngu wonande juulɓe ɓe. Kala wonɓe heen juulɓe. Kala mo wonaa heen juulɗo, en njuulaani ɗum, njaltinen ɗum e anniya meɗen. Aha, sen ngayni, moften ɓe. Aha. Eyi. So tawii noon ko neɗɗo cahodinɗo, eyi, maayɗo e jihaadi, jihaadiyanke. Eyi, hol ñaawoore muɗum oɗo, est-ce que ine loote, walla ine juule en, walla ine hasne? Eyi, alaa, maayɗo e jihaad. Eyi, juuletaake, hono noon kadi lootetaake. Aha. Eyi. Hay so tawi hankadi o maayi ko leydi men ga. Ɓe njaano jihaade, ɓe ngarti. Ɗum noon, so a nani ɗum, wonaa jihaadiuji jooni ɗi kadi mi haala ɗum gonngol. Eyi, wonaa jihaad jooni, gimmiiɗo fof jihaadi, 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 alaa. Ko jihaadi mo Lislaam wi o, ine gasa taw ma en ngaroy heen, ma e darsuuji men garoyooji, ma en kaal ko faati e jihaad, holno sellirta. Eyi, ko jihaadi mo sariya wi jihaadi o, baɗɗiiɗo e juulɓe o. Eyi, ko oon wiyaa so neɗɗo maayi heen, lootetaake, hasnetaake, juuletaake. Aha. Hay so tawi o jihaadi to o barmina, o arti e wuro men ɗo, o maayi, haa jooni o lootetaake, o juuletaake. Eyi. Eyi. Walla o haɓanooka ni, eɓe njehi jihaad, o haɓanooka, ko ɗaaninooɗo. E nder ko ɓe kaɓata ko, kural ari yani e makko, o maayi heen, haa jooni ko cahodinɗo. Eyi. Walla e nder hare he, juulɗo ne fellanno keefeero, hawri felli mo kanko. Walla ne fiɗanno keefeero e gaawal muɗum, ma walla laañal, walla ko nanndi heen, hankadi fiɗi mo, haa jooni ko cahodinɗo. Eyi, wiyetaake juulɗo waɗi mo, alaa. Eyi. Walla sikki ko keefeero wari mo, haa jooni on ko cahodinɗo, o lootetaake, o hasnetaake, o juuletaake. Eyi. Eyi. Walla ko silaawo makko jaasi, no soppiranno keefeero o ni, silaama ka rutti, yane makko, haa jooni ko cahodinɗo. Aha. Eyi. Walla kural makko, walla ko nanndi heen, arti e makko, haa jooni o lootetaake, o juuletaake, o hasnetaake. Eyi. Eyi. Walla o faɗɗi e nder jihaadi to o artira wuro ga, o woni ɗo hedde balɗe joyi, jeegom, o maayi. O ɗiftaani, o maayori kisa e ko faɗɗinoo ko. Haa jooni ko cahodinɗo, eyi. E taw caggal mum kam o ñaamaani, o yaraani. O maayori ko cahodinɗo. So tawi noon o ɗiftino, a watti ñaamde, o watti yarde, hankadi wonani mo paangol, haa caggal mum o maayi, oɗo ina hasne, ina juule. Ine loote. Aha, sabu o ɓooyi ko wuuri caggal muɗum. Aha. Eyi. Kono noon mo ngannduɗaa faɗɗiima toon, walla o woni toon en coma, o arti, ko arti ko o ñaamaani, o yaraani, o haalaani, o woni ga dumunna, o fuɗɗi maayde, haa jooni ko cahodinɗo. Aha. Eyi. Kono noon kadi joomum maayɗo e jihaadi o, ina waɗɗi nde o ubbirte e comci makko ɗi o haɓiranno jihaadi ɗi. Eyi. So tawi comci ɗi ina suuri ɓanndu ndu fof moƴƴi, so suuraani noon, won ko heddi heen, hankadi waɗɗima yimɓe ndaara goɗɗum, bagi goɗɗo timmina ko heddi heen ko. Kono comci makko ɗi no moddiri ƴiiƴam en walla ko nanndi heen fof, o ubbirte noon. Sabu wiyaama, so immitiima ƴiiƴam moddunooɗo e makko ɗam, yimɓe Badiri en ko nanndi heen, janngo, yawmal qiyaama, a yiyat eɓe nguura. Fof ko lati wontata guurɗo haa dental ngal wona e ndaarde ɓe. Aha. E comci makko ɗi o haɓannooɗi, haɓirannooɗi e jihaad ɗi, ko ɗiin o ubbirte. Ina waɗɗi nde o ubbirteede. E wonaa noon, so ɓoornii comci ɗi ngannduɗaa ne harmi, e ko wiyetee hariir, comci jalbuɗi mbaaɗi hono kaŋŋe ni, e wonno wiyee hariir, ɓe ngannduɗaa ina harmi juulɗo gorko ɓoorngotoo ɗum. Ɗiɗo comci tawi ɗiɗo ɓoornginoo noon ittete. Sabu o ubbirtaake e ko harmi. Aha. Eyi. E ko hono noon kadi paɗe makko ɗe o ɓoorngino. Paɗe ɗe o ɓoorngino, omo haɓira jihaadi. Omo haɓɓi botuuji makko. Ko noon o ubbirte e majji. Aha. Eyi. Ko hono noon kadi kaalayal makko, kaala makko mo fiilino o, meetelol makko, fof o ubbitte heen. Eyi, nde o haɓata jihaad nde. Hono noon kadi ceinture mo o haɓɓuno, ceinture uji maɓɓe ɗi ɓe kaɓɓata so ɓe kaɓe jihaadi, ɗi ɓe ndadoto. Eyi, walla so tawi ko tekkere o dadorino, ko nanndi heen fof, hankadi o ubbitte heen. Eyi. Wonaa noon so coggu mum seeri haa ɓurti. So tawi ceinture o ɗon ko ceerɗo, ne seeri haa ɓurti, hankadi ne foori prix muɗum, hankadi ittete. Wonno kadi ronooɓe ɓe ina hatojini heen. Aha. Eyi, so ne foori haa ɓurti prix muɗum, hankadi ittete. Aha. Eyi, kono noon kadi feggere makko nde o haɓɓuno ittetaake e jihaadi, ko noon accirte. Aha. Feggere nde ngannduɗaa noon ɓuraani buuɗi 2. Feggere nde ngannduɗaa sariya ina jaɓi ɗi, feggere sariya. Taw wonaa pegge tan kaŋŋe ne waɗa heen, wonno gorko ina harmi e makko feggere, wonde kaŋŋe, hay so tawi ko toɓɓere wootere waɗa heen, walla feggere kaŋŋe, walla ko nanndi heen. Feggere dagiinde kaalis nde ɓuraani buuɗi 2, feggere sunna, nde ɗo ittetaake, o ubbitte e muɗum. Aha. Eyi. Kono noon o ubbitaaka e silaama makko en, walla gaawal makko, walla laañe makko ɗe o joginoo, alaa. Alhaaliiji no wiyeteno, ka ɗe o haɓirtenoo ɗe, ɗeen o ubbitaake heen. Aha. O ɗo maayɗo e jihaad, ko ni woni alhaali makko. So tawi noon ko huunde nde ngannduɗaa woni ko yonata e qabri, aha, so eɗen ngasa, ngasa ka ko yonata heen, ko ɓuri ko yonata, ngannduɗaa ina yona e qabri, woni ko ngannduɗaa ase asngol ngol ngannduɗaa so ubbaama heen, henndu ndu yaltata. So luuɓi nder heen, henndu ndu yaltata boowal. Eyi. Ko hono noon kadi conngooji mbaawaa yettaade heen. Conngooji jaggata no wiyeteno ɓanndu ndu ñaama ɗum. Ko ɗum ɗo woni ko ɓuri famɗude heen. Eyi. Kono ko ɓuri heewde heen ko alaa dottoode. Eyi. Heddo noon ene yiɗa nde, so eɗen ngasa ngaska makko, nde wasata luggitde haa ɓurti. Ngaska maayɗo ase tan haa wayno woyndu ni tan haa luggita haa ɓurta, alaa. Ɗum ɗoon yiɗaaka. Eyi, yiɗaa ko nde hakkintoo. Eyi. Luggiɗa seeɗa, wasde luggitde, luggiɗa seeɗa taw ngannduɗaa hankadi henndu ndu yaltata, conngooji mbaawata yettaade ɗum. Kono noon wota luggit haa ɓurta, alaa. Eyi. Te qabri, leydi to neɗɗo asa ubba, hankadi ko hubus wiyetee. Ko huunde nde ngannduɗaa yeeyetaake, eyi, ñamlirtaake, waɗortaake goɗɗum. Leydi ndi ɗo juulɗo nde ubbaaɗo, hankadi ko noon accirtee. Wonaa ne yeeyee, wonaa ne waɗee haydara. Eyi. Ine añaa, ine harmini aaftaade ɗum. Wayno eɗen njiɗi nokku o, walla koye galle he woni, aɗa yeeya galle o, walla neɗɗo sooda ɗum, ara ne aafto qabri o, ne yaltina maayɗo gon toon, ne nawo bannge goɗɗo en, walla ne ubbo, walla ne mofto, taw wonaa maslaha maayɗo o. Ɗum ɗoon ko huunde nde ngannduɗaa ine harmi. Aha. Eyi. Ɗoon ɗo noon, so a nanii ine harmi, ɗoon ɗo ngannduɗaa maayɗo o, won ko heddi e terɗe muɗum nder heen. Eyi. Wonaa hankadi jamanuuji ko ɓuri duuɓi 300 wiyaa ko moftanooɗo, hankadi haydara heddaaki heen. Alaa, wonaa ɗum. Eyi. Ɗoon ɗo ngannduɗaa eɗen joorti wonde maayɗo o ne heddi heen, won ko heddi e makko heen. Eyi. Way. Walla taw ko ngantu, ngantu waɗi omo ittee. Eyi. Ngantu sariyayanke. Eyi. Wayno to moftaaɗo jamaa nan ɗoon, jamaa o faaɗi, en njiɗi ɓeydude jamaa o, en nganndi ko maslaha, eɗen mbaawi dirtinde mo yeeso walla nawde mo bannge goɗɗo, taw ko sababu nde jamaa o kadi feere alaa. Eyi, ko nanndi heen. Walla goɗɗo yiɗi ubbeede ɗoon, jamaa, no wiyeteno, janaale ɗe ɓitti, keewi, en ngalaa bannge goɗɗo mo ngubbuɗen, wayno Dakar en ga, no nganndirɗaa ni, koye janaale tan mbaawɗaa ubbude. Hankadi keewi, oon sahaa aafte goɗɗo ubbee takko makko ɗoon, sabu kanko hankadi ko ƴi'e tan heddi heen, ƴi'e seeɗa, ne waawi he joñeede bannge, goɗɗo moftee ɗoon, hono janaale Makka walla e nogoy nokkuuji goɗɗi, hankadi ko sariya, ko ngantu sariyayanke, ɗum ɗo alaa baasi, eyi. Eyi, walla taw o ubbaa ɗo ko leydi janandi, jeyal neɗɗo goɗɗo koye galle mum, ko leydi boowal muɗum, ɓe ngari ɓe ngubbima heen. Joomum sali hankadi, eyi, joomum yamiraani, tawaaka, ɓe ngari ɓe ngubbima heen. Joomum wi hankadi ko leydi mum sohli. Eyi, jaɓaani yeytude leydi ndi, wi ne sohli leydi mum. O sakkitaani, o yamiraani, ɓe ngubbima heen taw eɓe nganndi. Hankadi ine waɗɗii nde ɓe ngittata mo heen, ɓe ngubboya mo bannge goɗɗo. Eyi, ɗum ɗo kadi hankadi ko ngantu. Eyi. Eyi. Walla ko hasniraa ko, ko jawdi janani. O hasnira ko bagi janano. Joom bagi o wi yo bagi mum adde. Eyi. Kañum ko bagi mum sohli, yo yaltine gila bagi o bonaani, gila fuunaani. En ndonki feere. Joomum ko tooñaaɗo. Eyi, sariya tooñataa neɗɗo. Eyi, hay so ko maayɗo men. En ngubbi e kaake janani, wiyata hankadi ɓay ko maayɗo, hankadi yo immo ɗoon, yo totte coggu mum walla. So saliima ko bagi makko o sohli. Ɓay so tawi noon bagi goɗɗo ne waawi heɓeede hono oon baaɗo noon, hankadi alaa baasi. Eyi, so tawi noon bagi on heɓotaako, joomum wi yo addane bagi mum, on yaltinte. O yaltine, joomum totte bagi mum, ndaaren bagi goɗɗo o hasne. Eyi. Hankadi o juule kadi, sabu kala maayɗo gubbanooɗo so yaltinaama hankadi, hasna gonngol, eyi, hankadi o juulete gonngol. Ɗum en kaalino ɗum. Eyi. E ko hono noon kadi, o ubbaama, kono o ubbidaama e jawdi kaŋŋe, ceenuuji kaŋŋe en. Eyi, ceenuuji kaŋŋe janano ubbidaama e makko, walla kootone muɗum, walla jawe muɗum, ko nanndi heen, jawdi heewndi, jawdi janani. Eyi, walla taw ko jawdi makko tigi, kono ɓesngu ngu fotnoo ronde ɗum, wat ubbida nder heen, ne waawi yaltineede. E ɗo ne waawi afteede, mbele ɗum ɗoon itte. Kono wonaa kanko yaltinte, aftete, jawdi ndi itte. Eyi. Eyi. Walla to moftuɗen mo ɗo, eɗen nganndi leydi ndi ene ñaama, ñaaman to moftaa ɗo, conngooji ne ngaftoo ɗoon. Eyi. Maanaam, nokku mo moftaa o, conngooji, ne waɗi conngooji ɗi ngannduɗaa ngarat ne ngafto, ñaama denndaangal ko moftaaɗo ɗoon. Hankadi o moftaama ɗoon, sen ngari, en tinii ɗum, eɗen mbaawi arde ngaftoɗen mo, ngitten mo gila law, nawen mo bannge goɗɗo mo ngannduɗaa ɓanndu makko ndu ene hisa. Aha. Hono noon kadi, so tawii noon ko eɗen njiɗi aftaade mo ɗo, en njiɗi wattude ɗum ngesa, eɗen ngaawa ɗo, eɗen ndema ɗo, alaa, ine harmi, ittetaake. Walla eɗen njiɗi maade ɗo galle, kono noon omo moftaa ɗo, ngaftoɗen, nawen bannge goɗɗo, mbele mahen ɗo galle, ɗum ɗoon ine añaa, ɗum wattaake, walla taw ine harmini, aftetaake. Eyi, ine harmi, aftetaake. Eyi, so tawii noon ko ngantuuji sariyanke, hono no mbiɗen ni, ɗum alaa baasi. Aha. Eyi. So tawii noon ko ñaawoore maayɗo e laana, wayno sukaaɓe men jooni no njaarata e ɗee ɗoo laaɗe ni, no njaha leyɗeele tuubakooɓe. Neɗɗo maayi e geej he, maayi e laana he, o lootete. So o lootaama, ɓe njuula mo. So kasanke alaa ɗon, ko ɓe kasnidi mo hay dara, comci makko ɗi ɓe ngaccirta. So ɓe lootiima haa gasi, ɓe ɓoorna mo comci makko ɗi, ɓe njuula mo. Eyi. So ɓe njuulii mo, ɓe mbeddoo mo e geej he. Eyi. So tawii noon ɓe njortaaki yettaade e leydi, e jeeri, ko adii nde o wayloto. Eyi, ko adii nde o ñolata, o adda henndu. Eɓe nganndi ɓe njettotaako ɗoon leydi hankadi. Ɗo ɓe mbeddoto mo e geej he laawol gootol. Eyi. Eyi, kono noon, so ɓe mbeddoo mo kadi, ɓe ƴettata haayre ko teddunde walla huunde ko teddi, ɓe kaɓɓa e makko mbele o jooɗoyo les, alaa. Woto mbaɗe makko hay dara, yo ɓe mbeddoro mo noon. Mbele so humbi ine gasa, geej o yaltina mo e fonngo. Wooda juulɓe kawruɓe heen, jagga mo, kasna mo, mofta, ngubba. Aha. Walla wasa laana wokka ara, hawra heen ko ngannduɗaa ne jogii maslaha, no nawiri mo haa fonngo. Ɗum waɗi ko teddi haɓɓetaake heen. Mbele jooɗoyo les, alaa. O weddirte noon tan e ndiyam he. Eyi. Eyi, so tawii noon eɓe nganndi eɓe mbaawi yettoyaade jeeri, o maayi subaka ɗo e kikiiɗe, eɓe mbaawi yettoyaade ko ɓe yettoytooɓe leydi. Eyi, wayno yaanooɓe, goonga e wayno Espagne, yahooɓe Espagne ɓe ni, kono eɓe ɗamini yettaade ko adii omo ñola. Ma walla ko yaanooɓe awoyde. Eyi, eɓe mbaawi yettaade jeeri ko adii omo waylo, hankadi ine harmi. Ine waɗɗi e maɓɓe nde ɓe njaggata mo ɗoon, haa ɓe njottoo jeeri, o loote, o juule, o mofte. Eyi. So tawii noon geɗe ngannduɗaa ine harmi, ine harmi e maayɗo, ine jeyaa heen luukaali. Bojji ne luuka dow, feeram boni en walla nanngam ko nanndi heen. Luukaali dow kam e rewɓe wonde walla worɓe fof ine harmi. Aha. Hono walla fiide yeeso muuɗum en ne fiya hoore mum kelle en, ne fiya becce mum en. Wayno kaangaaɗo ni, hay so tawii luukaani doole, ne waɗa ɗeen geɗe ine harmi. Eyi. Ko hono noon kadi e luukaali wonde ɓiɓɓe makko holto payi, holto min payi e ɓiɓɓe makko, ɓiɓɓe makko keɓi haaju walla kala geɗe kam konnguɗi ɗi ngannduɗaa ko konnguɗi bonɗi walla hay so ko konnguɗi faayre e ko nanndi heen wonande maayɗo o e ɓesngu muuɗum walla wonande maayiraaɗo o holto feeram boni, holto paami, kanko joginoo kam, anndu haa jooni ine harmi. Aha. Eyi. Eyi. Ko hono noon kadi wayno rewɓe woɓɓe mbatta ni, so ɓe maayraama ɓe pembo haa laaɓa sabu mette, ɗum ɗoon ine harmi. Aha. Eyi. Maayɗo noon ene wiyee ine leeptiree bojji ɗi yimɓe ɓe ngoyata ɗi. Ko luukata mo ɗoon, wayno gonɗi ɗi ko ndiyam ngulɗam wonata e ɓanndu makko. Arane suma mo, wonaa goonga, woodaani e sariya. Eyi. So tawii noon kanko wasiyi so maayi yo woye, hono yoga e ahlu kitaab woɓɓe mbatta ni, woɓɓe njoɓan woyooɓe ngara ngoya ɓe. Min nguuri e leyɗeele muuɗum, min njii ɗum. Min njii ɗum gite amen kam. Walla maayraaɗo o jaati, min ko mi patron, mi maayraama, ko banndam maayi, mi sooda adda hedde rewɓe tato walla nayo woyooɓe. Kamɓe ko ɗum woni meccal maɓɓe, mi yoɓa ɓe, ɓe mbaala woyde, ɓe ngara eɓe ngoyana kam maayɗo o. Nde wonnoo ɓe ñaaƴiran ɗum, ɗum ɗo, kam juulɗo haala mum haaltaake, juulɗo watta ɗum. So tawi maayɗo o wasiyaaki wonde so maayi ngoyee kam, walla luuke, walla ko nanndi heen, so ɓe ngoyii ko ɓe mbaawi woyde ɗon ko fof, leeptataamo, lorataamo, ko kamɓe lorotoo heen, kamɓe leeptotoo heen, kamɓe keɓata bakkaat. Kono kanko, haydara waɗataamo. So tawi noon geɗe ngannduɗaa maayɗo ene naftoro, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haali wonde neɗɗo so maayi, juulɗo so maayi, geɗe muɗum fof dartiima, haa heddi tati. Eyi, compte bancaire uji mum, golle mum fof dariima, haa heddi geɗe tati. O acci ɓiɗɗo moƴƴo ine du'anoo mo, caggal makko du'a o ine yettoo mo. Eyi. Walla omo waɗi ko wiyetee sadaqatul jaariyatu, omo asi woyndu, juulɓe ne kuutoroo caggal makko woyndu ndu. Ma walla omo tuti lekki, ma walla omo asi forage, eyi, yimɓe wuro makko en ne kuutoroo ɗum. Kala jarɗo heen, baraaji ɗi tawoyan mo to woni ɗo. Walla omo janngini ganndal, omo janngini ganndal, ganndal ngal ne huutoree caggal makko, omo winndi defte en, walla omo janngini ko nanndi heen, ene huutoree caggal makko, yimɓe ne njannga heen hankadi haa jooni, ɗum ɗo ine tawora mo, tawoya mo to qabri makko to. Eyi. Eyi, wiyaama kadi won annduɓe noon ne luurdi heen ko faati e janngande mo Alqur'aana en, e juulande mo en, koorka hoorande mo en, ñaago Allah baraaji ɗi yo tawoy mo toon en. Ɗeen geɗe eɓe luuri heen. Eyi, kono noon ko ɓurɓe heewde mbii ene sella. Ma baraaji ɗi tawoy mo toon, janngande mo Alqur'aana en, nelda mo baraaji ɗi. Ko ɓuri lollude ko woni baraaji ɗi ma tawoy mo toon ine sella. Aha. Kono won luurɓe heen tan, mbele so a nanii woɓɓe ne mbiya maayɗo jannganta Qur'aana, nganndaa ine luuraa, kamɓe luuri ɗum. Kono noon ko lolli ko, ko selli ko woni ine tawoy joomum toon. E baraaji ɗi ine tawoy toon joomum. Banndiraaɓe, ko ɗo kaaɗeten e ko faati alhaali maayɗo, en kaali gila e lootde ɗum, e hasnude ɗum, haa e ubbude ɗum, e ko nanndi heen. Hawde kadi ko njogiɗen hojomaaji gasi, wadde en kaaɗan ɗo, inchallah, so Allah artiroyi en ñalawma aljuma tawaaɗo, taw en limtaaka e maɓɓe, taw eɗen celli, eɗen nguuri, inchallah, njokken haa jooni ko faati e geɗe l'islam, haa jooni gila e koorka en, ma walla asakal walla ko nanndi heen. Wonno ko yewtere meɗen Konngol L'islam, ɗo e Ayaw meɗen Piindi TV. Eɗen njaarano to bannge caméra to musidɗo meɗen Djiby Dieng, to bannge montage musidɗo meɗen Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.